wona funtede ko no mbiruɗen ni tan won gueɗe ne tiiɗi hoore affaire kinɗe ɗe ko gueɗe tiiɗɗe hoore Souleymane Baal ronki Cheikh Oumar Foutiyou en donki sernaɓe tigui rigui ɓe nde gari nde mbi yimɓe fof ko gotum kono noon Fouta jaɓani tiiɗi hen hoore ha finalement ni joguitiɓe diine ɓe koye mumen kañumen dutti kañumen hankkadi mbaɗi ɗum ko hankkadi ko woppiri noon tan ɗum ko hunde wonde heddi noon ko haɓate tan yaada e jamanu saaha joni hankkadi yimɓe nana mbaylo sukaɓe arɓe joni ɓe natti ɗum hiisade moni kala hankkadi ƴeera ko weeli ɗum ne waɗa heddi noon ko to banggue kinɗe ɗe kam so tawi ɗe tonguitaka ɗe teppat ɓamtare men no fewi saabu ɗum ɗon ɗo ganduɗa eɗen keddori wiide oɗo ɓuuri oɗo firti ken hay diine meɗen laaɓani saabu Allah kañum wi ko ala e moon ɓurɗo keddiɗo so wona ɓurɗo hulde ɗum ɗon noon so tawi enen jaɓani ɗum mbiɗen ko oɗo ɓuuri oɗo saabu kañum ɓuuri ɗum jibinande eyyi ɗum noon firti ko ay diine o en jaɓani ɗum ko liggey mawɗo noon to banggue daraniɓe diine tigui rigui ɓe ko haari mumen to banggue politique enen koye meɗen alay saago darnoɗen ɗum kono noon aɗa faama tan ko intérêt ɗi ne jaaha yimɓe hewɓe na kolla boowal ko démocrate en ko yimɓe ɓe ganduɗa moderne en ko yimɓe jaɓɓe potal kono to nder sa ŋacci ɗumen tan anani kulluma ko goni ko eyyi ɗum ɗon noon ko hen jeeya alay saago ko ma haaɓe tan alay saago waɗa ko wiyetede cobaye waɗa yimɓe hankkadi wartotoɓe leñol ma tikkanma yimɓe ma hankkadi goppuma saabu anani a faññima o yalti leñol o wayni o watini ɗum ko hen jeeya alay saago woda ɗo fuɗɗi kono en ɗamini jamanu waylo jamanu kalis jamanu technologie jamanu whatsapp uji ɗi ma guittu ɗum ha laaɓa ha wiya toy ɗum ɗon noon ko hen jeeya alay saago wadde hen affaire pinal meɗen koko murtuɗo haalanno ko tan o wi ene waɗi yimɓe ko anduɓe humam binneɓe waɗi hande joom ganden mawɓe ne kala ko fati affaire gandal tubankirne gandi ko dondi en doctorat ji thèse uji ne mbayno leydi pinal tubakoɓe kala ko nodduɗaɓe heɓe gandi kono ɓe ganda e pinal men haydara